Jam e kise mon, mi salmini on. Kala ka tolorɗon, Allah ɓeydu jam, ka ɓeyngureeji, ka ɓalli, e ka jawle. Haray meɗen e jam menen e leydi Fuuta Jallo, leydi dime, leydi diina e ndima. Haray ko fiyo bandira Kadiat Balde woni yiilaade e TikTok ji e yolto yalta e yoloma yalama. Wondema himo dogi dewgal, ari fatti keleyaagal. Ɗum no yalti ɗo, mo ɓe no laggi karaho mum, yolo, yolo, yolo. Min miɗo wi'a, yo Allah surran, o surra o. Ka aduna ɗo, e ka gabru, e ka darnga. E haray, ay. E hari min fokkintini gaynude programme on tawi kadi marsata. Kono noon na ya yawdi, ndaari taw ɗi filji, kun konta kun, nde mo huɓɓini mo suudude ɗo wono bonde. E kun ko ɗuma on no sotude. Si tawi min ɗaɓɓay goɗɗo. Awa ko hombo tenata noon, min ɗaɓɓa. Oɗo tawi ko fii ga on noon tenay, kono tawi ko fii suudu on noon, no woɗo wata mo tenede ɗum. A, o tenay fii suudu on, o tenay fii wugugol ngol? Ah, hannde oɗo, na fii oɗo woni wuggude fii wuggugol, ko oɗo woni wuggude, na oɗo. Naam. Ko suudu ngo woni oɗo tenata. Ɗii fiilji kadi mi faala, ɗii fiilji ɗo ndaari ɗi. Ah, noon ɗi ɗo wonde waɗde de. Wonde ko tosade o. Ɗum ɗin no moƴƴa. Ɗum no wara wonde waɗde. O ara ka dinamo. Ah. Awa udutu dinamo on kadi ndaaramo. Haray jam e kise mon bandiraaɓe, mi arta e mon. E haray ko fii Kajjatu ɗo, ko wona wawleede e makko. E min taw ko adii ko min mi hoolaaki. Haray min mi alana pellital ko e goonga wona. Kanko e on suka, mi yii o créé compte makko heɓi 61 000 abonnés, ko mi yii kon ko wonɓe ɗaɓɓude yi'eede. Kanko Kajjatu kadi vidéo on ko mo partage o, mo addude lien ji page ji makko, abonné ɗo, waɗe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ila ɗum wowla, ka o waɗi wo jama on no ndaarude moƴƴa. Haray min ko adii kon taw, ko haqqillan ɗen ñaawi. Ko pellet, e haa kanko o yalta o wiya ko goonga, e min ko mi sikki ko e buzz wona, ko ɗon mi jogiti. E jooni noon si ar wonde goonga, ene min miɗo mari hunnduko, min Mouhammad Baylo Diallo, miɗo mari hunnduko, ko goɗɗo suka ƴetti gunndoo makko e banndiraawo am waɗi ka réseau ɗo, min miɗo mari sekko, ko mi yoodo e on jiwo. Miɗo mari hunnduko ko mi waɗa commentaire, mi yenna on jiwo. Min, ene, min ko mi parfait, ene, min miɗo feewi. Min ko mi hombo? Miɗo lanndi. Min ko mi hombo haa mi ara, mi waɗa commentaire, jiwo mo ndimu mum weeɓita, teddungal mum wona jalkiteede, min ko mi hombo haa mi ara mi appiya ɗum? Et puis mi acclama, non, ko aduna hombo fewnda? Acclama low bureau, cooba la'ifujo, cooba njoofoojo, yenna, wikko, gusa, mo teddungal mum mema, mbo ndimu mum wona yaaɓeede. Hiɗon anndi ko simooje jelu fuɗɗori waylun ka Qur'aana? Hiɗon anndi ko simooje jelu tawata fuɗɗoode majjum, a ƴettay tun ko waylun. Wonaa fii haqqe Allah, ni haqqe Nelaaɗo. Hiɗon anndi ko waylun li kulli humazatin lumaza. Nden simoore ko ɗum nde fuɗɗori. Ko bone, halkaare wonani kala Teeɗiiɗo teddungal bani Adama e ndimu makko. Wayl. Yehe Suratul Mutaffifina. Waylun lil mutaffifina. Ko kala teeɗiiɗo jawdi goɗɗo, mbuuɗi goɗɗo. Ɗiɗo ko haqqeeji yimɓe. An ka hombo? Toi, tu es qui? Sogolooru. An sogolooru wondu waɗde commentaire ji. Ɗi mi woni janngude, hein? Ka PDG KYY. An ka, toi, tu es qui? Tu m'as déçu. Vraiment, tu m'as fait comme ça. Onon kon homɓe? Kere on alaa kelaade, sogolooji. Iɗon feewi. Yo Allah surran o surra on. La'ifuuɓe. Jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Hiɗon ndaara ka boɓi dimbetee. Onon ɗo waawi wowlande goɗɗo? Onon kon homɓe? O mo suti ɗon. Ɗon anndi ko ila saayo hombo heɓi problème foyer. Wo no wuuro, no maayora ni, kono wuurorta ni. Hein? Ko kanko tun kere. Ay, anndi. So ɗaɓɓi kele, ça vous regarde. Si goɗɗo ƴetti ɗum waɗi ɗo, wona on duwa ɗon cukkaade, la'ifuuɓe, ko yahugol komantana on, cooɓa on, mawnina on. Non. Non. C'est quelle génération la'ifu? Hein? Génération foylemma. Goɗɗo wirta debbo, acclama non, on weltano ɗon, on jarnon mo. Hein? Apiyon. Vraiment, min miɗo lanndi yo Allah surra on, o surra on. Onon kere ɗon feewi. La'ifuuɓe. On yeeta kere no wurora ni. Hein? Mo duuɓi 30, Kajjatu ɗo, so mi wona algore o e cey men. So ala e dewgal, vous pensez que ça peut marcher comme ça? Si tawi o ɗaɓɓi petit un ko deeƴina mo, ko fonta mo, ko noosina mo. Ndun tawi ko fatturu ndu ala pinal. Tawi ko la'ifu, MC salte. Si on waɗi sifa ɗum, ko on duwa naateede e mum. Ne? Ko on duwa poɗɗiteede. Mais c'est pas logique, bandiraaɓe. Onon surtout ɓe wonɓe waɗde ko commentaire o e publication ji maɓɓe. O hiɗon faaminande kere imo hersi. O hersana on honɗum? On annda ko ɓen mon waɗi a heɓa ɗon, on faama ɗum. Hein? On annda ko townugol koyɗe. Si tawi Kajjatu no e leyɗe, ka harande woodi, hettaare woodi, o alaa dewgal, o alaa garanti, goreele wonɗe ton fof ko la'ifu. Mo wowlanɗa dewgal wo ko poyon payarre tun. O ɗaɓɓi jeune un ko ŋaañana mo kene ñilkinana mo. Ça, c'est quel problème? C'est votre problème, ça? Si ɗum yalti ka réseau ɗo, ngalaa golle, hein? Onon alaa golle hakkunde mon Allah. O yeeta mo 30 no waawi wuurde ni, beppaale bonɗe. Ko wona e dewgal, ma wona e gawgal. Ko bewo tigi sembine o tambite. Que ça soit clair. Ɗum hay si ko ben mon. Ben mon tigi wata muññaade. La'ifuuɓe. Onon ɗo waawi muññaade. Yoloma yalama en. Anndi. Emba, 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 tagaaɗo no jiiɓa mone ɓe. Min miɗo waawi hannde ñaawde goɗɗo fii muguli. Min giɗo fulɓe. Fii goɗɗo no keli, ma no jombi nayo, ma ɗuma. Min miɗo mari on pouvoir wi'ugol no ɗo kadi jaka njaatoto. Min hay almaami mon ɓe mi wolaani. Hay almaamiiɓe mon ɓe nanngida e debbo, min mi wolta. Boni moƴƴi. Ko parce que miɗo anndi wuurotaako ɓaawo mum. Penaale bonɗe. Yalte e ɗum, la'ifuuɓe. Kajjatu, wonu fier de toi. Wata gooto bonnu hakkil ma. Jokku ko jokkuɗaa e golle ma yandi. Yo Allah okkore dewgal moƴƴal, gorko ɓennduɗo, faamondirteeɗo. Haray min ko ɗum mari ko mi wowla. Wassalam. Uf.